ko weddama kaaji
o piyama o jalama fijirima ko bonnama kono ɗaccani ha yetti yimɓeani eyyi noon on calminama andiraɓe min mbaɗa feere min jettiyoɗo galle président Ousmane Barrow en o wiyata foof on calminama moon emo foof indemoon yettode muɗum o Aissata Sy o wiyete o inni koto gar Goudiry koɓe nelaɓe ɗo en nam mo wawaɗi sababu wawitu Allah jokkodiral e amen e moɗon ha jokkodiral mabɓe e meɗen ha yetti hande ummade président mabɓe elas alhaji Ismaila Diallo jokkodirde e meɗen kadi ruttini minen ko minen nuli ɗo en kadi rutti ko kamɓe e nuli ɗo en nam e meɗen ko weltare tan o wi ko weltare tan hanki min gari hanki ɓe gari ɗo min tellina Fadiate ɓe tellina Thiagnas onon gaddi min minen gaddiɓe ɗo ha ɗo giladen ha hande koye weltare gila nder ha joni koye weltare wona enen ndendi gueɗe ɗe foof aɓe ñaagui kadi yo Allah junnu ɗum yo Allah ɓamtu ɗum yo Allah addu kawral wi ko batten ɗo ko aɓe ñaagui Allah yo Allah hokken wawde amin sen mbawi hen naftoro amin sen naftorimi juddi hen balɗe amin Seylam omo ardi sehilaɓe makko yadiɓe makko oɗo ko kummo joguide jeeya ko mbahanade oya ko jeenaba dambele jeeya ko yubbe hammadi ɓinguel mabɓe Sega Ndiaye woni ko borom caméra e tawtorede sehil mabɓe Abou Sy mo appe Demba Dour kanko woni jaari makko Goudiry donc acca Sy o ko wiya tan ko yorewɓe jugu basal wiya ko yorewɓe jaltu basal fenti sa gaddi sabunde nde fuɗɗa ko 2009 ndemi fuɗɗete nde hampere fuɗɗirano kono noon kala ko alda e kecce kala ko alda e cakan gongen huccana so kuyi tan ma salinoɓe foof jattoroy oyi guila nde faade joni saɗa wawide aman yaade bilik sodoyde sabude oyi saɗa jogui nebam maɗa aɗa jogui cekkiri maɗa beñuwar maɗa leggal maɗa ndiyam cekkiri ndi noon kondi interdit on kondi interdit ko posone wonande enen ɓesɓe sukaɓe ene cooɓi aɓe humpiti kala pelliɗo no wawide ene sohna cekkiri wonane e bental yimene waɗ touruji aɓe ñaagi jomu sofni cekkiri hade mum ɓuɓde ma waɗi pantere soki ma jooɗi fi reni walla ma jeg beñuwar gati walla wawi ɓay kono ndiyam ni kulesu yitan loɓor so anda ɗum ma ko dasere sara fewno guudaɗo hutoro ɗa hay gasagal ma nana hen eyyi ko noon ɗum siguri eɗen fuɓɓoro bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokki beñuwaranɗitagal en calminama on juurama ɓeɓe salmini dennaaoso Allah jaɓi sellal ne hen ala goƴen sona ɗum ene waɗa jikki ma on mbaw batten hen haqqillaji meɗen ene waɗi sériyaji kaɗaɗi hen pelliti eɗen golla ala ko heddi sona eɗen golla eɗen golla portable waɗe silence mono fofne joga haaji kono portable ma diri eɗen golla jakku lawol jalta noto dattal fonta tawa jenani hay goto pirta mirta hay goto ɗum ɓenni ene wayya hen jogade matériel ene wiya hen neydi ene wiya hen muñodiral ene wiya hen so fewani yo joɓat signal yo fewani yo Allah hokken no mbawɗen jarama bisimillahi sylma
Ah,
basa yiri be hen ni ala ba ni na ti ni ko dan la do kada kada bade abi jong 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 ba na ta ni na fore ba to ko ko na ti se ko parce que hanis to sai tu ko be no mo leede de bude na gara won gandal ko ngal bale ha to dulu ko ko na da ba ya bu na te na ka to na ko ak ti da ko na en an ak na da kan ti ko ni le ko da ni ko da Jadi bermula dari kerja batik janggara. Anak saya jangan awal masak lah. Dia cenderung awal bini. Sebenarnya baju saya. Kami jadi orang kudin. Saya rezeki lah. Anak saya rezeki mana? Kalau ada orang kudin itu golud de. Kalau galah itu orang golud. Kalau kandar jadi. Kalau batik itu ane kandar. Gutti mele re no bindum la gala me ko tiakal be joy tiamet mo bindu la watte man la fo yaala ya gane ya mo bindu la gala alo edi no suudu ha tan ni himbe sede ko man no on kal tan ni be formation no wo suba ko mo watta tan mo ni akki de sabu wan ni de sabu ko tan ko ni de ni ko mo watta sabu ni ko watta ko ni ko sabu ko ni ko sabu ko Tout le monde dit qu'il y a un haut qui m'a dit que j'ai mis à l'œil. Il faut à la preuve. Quand une petite femme m'a dit qu'il y a un petit mal à l'âge, il faut que j'ai mis à l'œil pour que j'ai mis à l'œil. Il faut que j'ai mis à l'œil pour que j'ai mis à l'œil. Il faut que j'ai mis à l'œil. Il y a un barré d'assaut. Il faut que j'ai mis à l'œil. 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 Thank you. Ada jadi tak? Tapi mesti dah kalah. Tapi dah kan. Kalau kena kalau ada jambu sekini kan kau sabun juga kalah. Kalau juga main kalau tuan ni kalah kalau kau sabun juga. Ada jadi ni kan ada sabun. Kalau kena marah ni kan. Pengguna sabun daya. Tapi mesti dah kalah. Mesti dah kalau juga kalau dia ni jam macam itu sabun itu terima. Kerana mereka orang yang pasti ada bermakna penting dalam sikap kita. Saya tidak ingin gollemah, jual, gollemah, gollemah, gollemah. Kami tidak ingin orang kau tuduh kita ambil alasan. Kita tidak boleh. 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 Mau dah nak gua ni tak kujang umi tak kau saya jalan ni alat muka tu kau putih. Kau mau balik ni? Kita jangan mak gua ada kan? Adik putih. Umur lima darah. Kau tu saya jalan macam tu. Anak tak kau masuk puri ke anjala. Jadi enak kau tak kau masih datang berdarah lembak alai saya. Jom kita menjadi ada kau ada chance untuk macam tantang datang. Enak orang dan cewek kau putih mak menjadi aku encola. Kau puri jadi.
sansu gol hande ba waxlu gol couleur hande ala ta dare ane ngati ni ko ko jaa da Allah jaa mo wax en di sangal yo sa way ko dof ko ada anja on la anad anja safran ko mer wa ha bata hen Allah ha bata hen baran sa den ni met on kay di ta mo ko ko mune sa den ni ni ko wata ni ha ki londaran so hoti en jo ko den ni no wala ko den badan no